Senegali ka banana je. Miyai ka banana je. Senegali ka banana je. Mai ka banana je. Na? Yo. Kawo ke. Allah newni. Awa. Allah newni. Awa. Hajuma on kadi moƴƴi. Awa. Ko ɗum mi faada. Inchallah. Hajuma on moƴƴi. Kala ko nata e togollo mi wulli ha mi ɗon kimi jibike ko hono. Fittu gonɗi maɗi. Mi wulli ha mi jibike mi. Mi wiima. Ko ni jattude kono. Fittu gonɗi maɗi. Min ɗon foppu sa wi tum karama ko Adulaye. Hiɓe andi ko hono. Awa. O wiɗa ɗo karama ko Adulaye o ɓeytama hino leyɗe hay ko boboyo. Si o wallila min e modame weddi ande ara on heɓi kiliya. Mi addanayi. Inchallah wimi o. Ɓay men e feeɗo ɗum no soñji men. Ha joni moƴƴo yindi condi. Eyi. Wi condi ndi ɗo ɗo. Eyi. Condi Allah ɗum. E jakatu no woodi no yaltita. Min miɗo wiide ɗo yaltita tan sinara e hoto ka tawa ɗum. Awa onon mbiye fi sabu ko condi Allah ɗum sa hewti siko woni ko kafe waɗantama so woni ko ñiiri ko maafe andi o yaltay so ari waɗanama ko maafe makko koyana no yaɓaɗu seeɗa koya nokku nokka ko nokkuɗa e duura nder to min mina waɗani fop joni si mi nani ko wolu ɗon ko haray komi waɗa fop nde wonde wala waɗa gasi min do ko yo yiɗa gasi ittirno sa waɗi seeɗa ko seeɗa wonma yidde sa ukkindi fof i gongol fof karay kadi ko fof mara no jogoɗa moƴƴa dey no weddi a wedditoto tun jinnanaɓi naya dey jogi toon ɗi ha tiiɗa no wirmami no waɗira noon nani nder gawata mem jinnana nani iyo karama koye kala yoɓata no tinjinama ɗo moƴƴere monde yoɗa o jonnutu karama koye joni noon ko honno ko jelu o ore kuɗol ore kuɗol o nene min mi gollirtano mino fuɗɗade min mi gollirtano min sa ari ko an mi jonnete lekki ko famɗaki yaha sa yii o yiiɗa sa yiyoyi a aray on tumasin ko kuɗa mi yo kadi awa noon si allahu jaɓi si min e monsieur Diallo men miɗo andi salaire makko fof mi addani ɗon salaire makko fof mi adda inchallah inchallah joni mi awa yeyne awa weltike buy awa on jarama awa nene ara mi ɗoytani ma nani awa on jarama weltike moƴƴa hiɗa inde Miyai ka banana je. Miyai ka banana je. Mai ka banana je. Senegali ka banana je. Miyai ka banana. Nene, ono no waɗa ko kafe ba. alam kiɗa jayiɗano kiɗa jayiɗano ange bamma mogol yamiraɗo ɗo aca dewni par ce que ma yahay gam yaw heɓana moƴƴira baade ma an Monsieur Diallo tinɗo kafe te koye taw siyam ka min nago mi takoye kono a waɗa e doy aɗana ɗe golle wodi min mi son kaali
ndiyam hande jande ka hanki hande jande ko no ɓuɓɓi nde kafe no ɓuuɓi job anne na ko wulna o adde no wulni to ko joni mi wanci si mi wulni kadi yomi ɗo sunni on o waynata kono sinan tam hewte kam yara toon nde si moyenaki Miyai ka banana je. Miyai ka banana je. Senegali ka banana je. Você Diallo? Quando waɗi on? Quando waɗi on? Quando waɗi on? Quando ñaamuɗon? Fiidu andu. Ay. Nawna ni lan. Nawna ni lan. Monsieur Diallo, on no waɗi on? Okkorandi. On no waɗi on? Okkorandi am. On waɗi on? Okkorandi am yara. O yaay ndiya. Diallo, Monsieur Diallo, Monsieur de Bogo, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nena Diallo yo, mo dem mayani la Nena Diallo, Monsieur Diallo ko do wat dol la, Monsieur Diallo. Mamadou Baylo, no dana yambabe, no dana ba mama, Monsieur Diallo ko do wat dol la. Monsieur Diallo ko do wat dol la, ngay awa gi ko ngol no. Dono yidike man ci dila ngi ande dono yidike Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ko do be ne do woro Musa oyi no ma digi ko la de nyande wo mi da fessay mom do wiye be munyo jaka ko do woni mi wala jaka ko de do dilli sini wi rawni de na bawli sini wi pende na bawli kan ko nyande ko bawli dale Atagade mo yurmi. O hanjoni hen nana. on tono ta do ko mi tawdi tani O ko dum wadi hen. on tono ta do ko mi tawdi tani Monsieur Diallo ya ni ko no mi gerdo akki dila ne bogo ko no mi gerdo tan mi ko bay ko My day, oh my day, oh my day, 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 my day never name me papa, my day never name me nena, my day andalando, my day
bananaje mai ka bananaje Senegal ka bananaje mai ka bananaje Allo? Kaka mi hen tu. Sonan. Allo kamu kay. On jara. Kero ngandi tabila. Ko mi ngoya debbo yawno do to fi modi mum. Ko kanko tigi. Mi susata ngakkude dem hewti to joni don kam mom. Mi do habde do yande wonde to on ngani fi do nan. Mi wato seyti yande mi jeji on darde. Bonjour, c'est Amina. Abomiya be wadi to da fi do banda mi anda ko wari modiya. Pai aduna ndam ta. Ya be wadi to la fi mi ngewa boba. Jantu. Ida jam. Alhamdulillah. Eyo. Nala. Jantu. Ɗum woni wayrondira. Woni wayrondira. Mi nodda numéro ma goɗɗum feƴƴata. Kadi ko gonga. Wallahi. Kono tawi modi am feƴƴino de. Oyi. Tawi baylam jaari kay. Ɗo wallitaka ke ko yaltata way giɗo wallitoɗo lan fini nge ɓay ko ɓay mi anda kon ɗum wari moodi wallahi moodi ana ɗuuɗi yiɓɓe minata ayɓe ɓe ɗuuɗi kala no waɗuɗo Allah jonni tawi ɗum kay ɗum kala Allah jonni tawi on tiguijo kala waɗɗo Allah jonni tawi on tiguijo wallahi yar wallollah eyi ko mimo fof woni ɗo ɓay min ko Allah e moom mi hooluri Allah ala ɗum kan probléme ala nani ɗum kala Allah jonni tawi on tiguijo kala waɗɗo Allah jonni tawi on tiguijo wallahi yar wallollah eyi ko mimo fof woni ɗo ɓay min ko Allah e moom mi hooluri Allah ala ɗum kan probléme ala nani inchallah ɗum noon depuis mawdi ma maayi a heeɓi wumandoma min fen ɗo min giggol miɗo haari gon kaso ngo mi naatuno ɗo Allah waɗi Allah yaltinilan e maggo kadi mi ala naatude kaso ngo joni yondidona e payko ngam ne o andele a wattade min ñande depuis mi yima ɗo ne ñande horande ko ni woni tournorde ni woni tournirde ɗum noon andi ko honno mi faala miɗo faala yo accumi jombe accumi humane min won ɗon mi yonni karamo koye ɓaynayi suuɗi andi de simi jeejima a jaɓayno simi jeejima ɗo a jaɓayno sa jaɓanno mi jeejoma min komi karama koyo boneji ɗi fof miɗo andi si a jaɓani mi dombuma wallahi Allah wallahi mi wondiri e Allah mi wondiri e ngo jikira wala sina hakkude e Allah jiyo simi yuppantama hara wina jaɓ hakkude e Allah ay mi eɓɓunoma jeejude kono si a jaɓani mi jombuma sina mi waylita e guite maɗe wallahi koya accumi jombe joni mi nodda e numéro ma mi waɗa sa jaɓi mi jombuma mi jaɓi gila hande awa gasi joni mi noddoya e numéro ma mi noddoya e numéro ma mi yewtida e mawɓe ma ɓe nani inchallah sallah jaa awa ara mi ɗoytade ma nani awa accayno ɗo koko mi watti mawɗi ma ɗo mi waɗayno bananaje Yai ka bananaje Senegal ka bananaje Senegal ka bananaje Metal soberbe Yaro be Senegali Jangan ini enak kok tolong ya kamu ada mau ini ada apa tolong jangan mau ini mi ɗanike mi ɗanike moƴƴa noon hande noon ko suppu kañ a waɗi maafe an ko andi debbo defay ka ɗum andi somi suɓinoma ɗum andi somi suɓinoma jemi ɗon gingo yo andi de mene ɓe mawɓe yimɓe ɗum no wela men aɗa no wi ɗon
Wala ma fi kon golle ke. Ida waari defude. Yabban kunu senduno me waata defude. Du wadi simi subi ma. Awa min won non sela pila hoy koy fop mi wada nay. Wallahi. Ko mi da. Hakkunde yalla. Ko saro seeda. Mawdo no yidi dum. Ko ba mo fop lay ne ko yu wata. Dum kay ko hono wadda mo. Wodi de ko wadi. Ko kide kiki jolno do la heddi seeda wada mo de la heddi seeda. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Awadi gillati ko kanki tigi ni wadi. Tigi ko kimi wadi do. Ko gi golli da. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Afotano wadde gillaki. Ko kanki golli wadi bay ko gi golli wadda. Ko kanki tigi ni wadi. Kin lekki don ko wadi nomi ki. Ko wadi nomi kin lekki. Ko fiya jonno ki modi ma o maya mi hettama. Afotano nan ki wadan. Muhammad Rasulullah. Afotano ki wadde ga fereng. Kerno en o muma suka fappu birdi barda fo edi piji boldi foppu jakano lobbi e mo wana mere wi ko wadana e haya fifi mo hakkunde mo nyam hakkunde mo ko julata ko wana mere wi do mo wada e haya hakkunde mo e an hakkunde mo e Allah ko julata ko awadi lekki mo jibi yare yari awadi lekki o jibi woy wat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah woy wata mo rebe woy ida andi woy menen be cernabe ko ni me way goddo wiya e mo wadambe dum do da andi menen be cernabe ko ni me way wallahi goddo wiya yo me wadambe way billahi menen ko ni me way wallahi hakkude mo yalla wada jakko jando tawirta wallahi wata wirta menen be cernabe ko ni me way wallahi ko faale wadi mi ko faale wadi mi rewadelam do yalla rewadelam do may mo jibi yalla la ilaha Yai ka banana je